أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu aleykum, banndiraaɓe juulɓe, min ngari hannde oɗo ñalawma kadi e yewtidde e mooɗon, e siftinde kadi juulɓe kadi e jinnaaɗo ceerno men, Ceerno Ahmad Tidiane Alfa Ahmad Simani Ba, ɗo e leegal meɗen Moderne. Hannde kadi juulɓe kadi ngari kadi e oɗo ñalawma alhamisa, lewru haarande ne yaara hannde e balɗe 29. E naamnde garɗe ɗo, e kadi juulɓe kadi njiɗi kadi siftineede kadi e ko faati kadi e diine mumen. Yo Isa. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Caggal nde kettiɗen ceerno men, Ceerno Mahmoudou Diallo, jeyaa to Wucci, waɗanen en muqaddam. Eɗen jodde jinnaaɗo men, khalifa men, Ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Sile, jewte men Islam kadi en ngari jokkude no haanirta ni. Eɗen calmina denndaangal juulɓe, denndaangal sirifaaɓe moƴƴuɓe, denndaangal almuɓe. Jonnde nde noon tawtoraa ko jaayndiyanke mon Lengo Thiam, Issa Yunus Ndongo, ene wonde denndaangal seeremɓe men tawtoraaɓe golle ɓe, Ceerno Amadou Bayla Ly, umminen to Fundo, ene woni Ceerno Sambu, o nanɗo, Ceerno Mahmoud Sambu, nanɗo kañum ne tawtoraama golle ɗe, e Mahmoudou Sarr, kañum ne nanɗo, e Abdoulaye Koumma, ene wonde Ceerno Ndongo to Neere walla Jooke. Ɗum noon, kamɓe fof ɓe tawtoraama golle ɗe. Ɗum noon, en ñaago Allah kadi, yo Allah waɗ heen ndeenka muɗum. En calmini denndaangal jinnaaɓe e seeremɓe. Jooni min paaten ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Sile, waɗani kadi woowi waɗande en, inchallah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam. Mi salmitimaama an tan gooto ko calminɗaa ko, mi salmitinanimaama kadi denndaangal mo mbiɗa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam. Caggal nde calminɗon juulɓe fof, juulɓe fof kadi mi salmitinaama on ɗum, min kadi mi salmini denndaangal juulɓe fof. Naam. Mo ene wiya ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Naam. Yo Allah waɗan en moƴƴere. Amin. Yo Allah ɓeydan en suturaaji ɗi. Amin. Yo Allah humtan en haajuuji ɗi. Amin. Yo Allah reenan en ɓesnguuji ɗi. Amin. Gonɗi e ladde. Amin. Gonɗi Amérique. Amin. Panama, Brésil. Naam. Eywa, kala ɗo ɓii juulɗo woni, yo Allah dandu ɗum e ɗiɗo musibbaaji. Amin. Kala kamɓe ɗanniyankooɓe, kala ko filoriiɓe toon, yo Allah ɓiltu ɓe e dow jam. Amin. Kala ko filoriiɓe toon, yo Allah ɓiltu ɓe e dow jam. Amin. Denndaangal anniyaaji ɗi joom leyɗeele en njoganii e maɓɓe, kamɓe huɓɓe ɓe e bonande. Amin. Yo Allah dandu ɓe e ɗiin ɗoon anniyaaji. Amin. Yo Allah hokku ɓe en laamɓe, amin, yiɗanɓe ɓeen ɗoon tumarankooɓe bonandeeji. Amin. E jogorɓe waɗde e ɗiin ɗoon tumarankooɓe, sawa ude ndi ko leydi juulɓe, hay so Arabie Saoudi, hay so laakara. Naam. Kala mo yiɗanaa tumarankooɓe jam, mo yiɗanaa tumarankooɓe moƴƴere. Naam. Yo bone o rutto e muɗum, yo Allah dandu tumarankooɓe e musiba muɗum. Amin. Kala ɗo mi haalana kay keefeero walla goɗɗum walla leykon muɗum yimata e kongal. Amin. Saka leykon dimbal njaboot en. Naam. Kala heen mo yiɗaa persidaa, kala heen laamɗo mo yiɗanaa hoɓɓe jam. Naam. Yo Allah hokku ɗum ko hiilni ko wonaa hoɓɓe ɓe. Naam. Yo Allah hokku ɗum ko hiilni. Naam. Onon wonɓe toon ɓe, yo Allah newnan on. Naam. Ko ndarton ko. Naam. Kala ɗo ngonɗon, kala ngonɗon, ni Algérie, ni Tunis, ni kala ɗo mbaawɗon wonde. Naam. Hay so noon ko Jidda ɗo. Naam. Caggal leydi sabu ɗo Jidda, hay so ɗo ngonɗon. Naam. Yo Allah reen on. Naam. Mi haalana ko heddi ko. Naam. Mbatte hakkillaaji e mooɗon, onon ɗannotooɓe, onon ɗanniyankooɓe. Naam. Ƴettee pilu mooɗon ɗe, kesɗitineeɗe haɗe tiiɗa. Naam. Mbaɗee ko hannde ɓurɗon daranaade ɗalle mooɗon. Naam. Nawaani on fijirde, nawaani on boli koydagal, nawi on ko diine mooɗon, ndimaagu mooɗon. Naam. E dogde gacce. Naam. Nawi on ko dogde gacce. Naam. Baasal ko bacce. Naam. Baasal ko gacce. Naam. Gacce ɓuraani baasal. Naam. Nogee gacce. Naam. Haa ɗo mbaawi ɗum fof. Naam. Fondee pittaali mooɗon ɗi e dogde gacce. Naam. Haa ɗo pittaali mon ɗi kaaɗoyɗo fof, haa ɗo ɗi ngacci fof. Naam. Woto keppe, woto kaaɓe, Allah ñaagetee e hokkat. Naam. Ko Allah ñaagetee hokkata, ko Allah noddetee kadi nooto. Naam. O wiya noon ko nde. Naam. Walla ko nde. Naam. Tawta anniyaaji mooɗon tiiɗi ɗi. Naam. E njurum Allah jaajɗo mo gasata o. Naam. Waɗa noon ko njiɗɗon ko. Naam. Yo Allah reen noon, yo Allah suur. Amin, ya Allah. Wonaa ɗum ko eɗen jokka jeewte meɗen. Naam. Darnuɗen ñanden ko e affaire innde. Naam. Hakkunde ustaas e ustaas. Naam. Bone tawi bone. Naam. Ɓe naamnda affaire innde, ɓe mbi wonde ɗum ɗo ko masalatul fiqhiyya. Naam. Eyi, ɗum ɗo ko naamndal fiqhu. Naam. Nden fiqhu kam wonaa e diine jeyaa. Naam. Humambinnaagal e keeferaagal, cuus ngaccaa ko. Naam. En ngariino heen noon. Naam. Haa e dammuwol innegol. Naam. Wonaa ngol addanta ɓiɗɗo o innireede yontere nde. Naam. Alaa, yontere nde ko sunna. Naam. Dammuwol ngol wonaa sunna. Naam. Kene yiɗaa tan. Naam. So tawii yontere nde noon timmi. Naam. Ɓiɗɗo o innaama e nder balɗe jeeɗiɗi he. Naam. Mbiɗon o jibinaa ko alhamisa. Naam. Alarba arti. Naam. On mbi ko balɗe jeeɗiɗi innirte. Naam. On mbi ko alhamisa o jibina. Naam. Alhamisa ari. Naam. Alarba ari woni jeegom. Naam. Mbiɗo ñande alhamisa nde. Naam. Ñande tan woni jeeɗiɗi. Naam. Ñande no innete. Naam. Tewal haal o jibina ko ñande alhamisa midi. Naam. Ina ɗo midi yonaani. Naam. Alhamisa o ɓennaani. Naam. Timmani. Naam. Ka namirata may. Innira ko alhamisa, o jibina ko alhamisa. Naam. Ala, on mbi alhamisa goo. Naam. Aljuma ɗiɗi. Naam. Aset tati. Naam. Alen nayi. Naam. Altine jeegom. Naam. Talaata jeeɗiɗi. Altine joyi. Altine joyi. Naam. Alhamisa goo. Naam. Aljuma ɗiɗi. Naam. Aset tati. Naam. Alen nayi. Naam. Altine joyi. Naam. Talaata jeegom. Naam. Alarba jeeɗiɗi. Naam. Woni mbiɗo. Naam. Ɓeɗo innirta ko balɗe jeeɗiɗi. Naam. Won mbi alarba o woni balɗe jeeɗiɗi. Naam. Ya wuyta. Naam. Ko alhamisa o jibinano. Naam. Alarba on mbawata innde mo. Naam. Sabu o timmani taw. Naam. Alhamisa o. Naam. Mo ginnaton o. Naam. On fala budda ko on wattata ñalawma jeeɗiɗi. Naam. Innirta ko midi. Naam. O jibinano ko taw fajiri feeri. Naam. On innirimo subaka. Naam. Ñande jeeɗiɗi nde ko ñande hen timmata. Naam. Ñande alhamisa nde. Naam. Oɗo alhamisa ha ñalawmaji kadi koye fajiri. Naam. Jeetati nde. Eyi, jeetati nde. Naam. Ko on hiɓɓinta jeeɗiɗi. Naam. Mi haalinoma kay. Naam. Mi wino kay sakharaha alayhim. Naam. Sab'a layalin wa thamaniyata, mata ko on ɓurani Allah wawde arab. Naam. Ɗum ñalɗi kadi. Naam. Allah ñalɗi. Nani. Walla. Naam. Ma alhamis o timma. Naam. Timminta ko balɗe jeeɗiɗi. Naam. Waktu o ma arta. Naam. Dammugol ngol. Naam. Sene joga. Naam. Fa marhaba. Naam. So ala. Naam. Hatta inde sellude. Hatta kadi inde wonde sunna. Naam. Balɗe jeeɗiɗi tan ko ɗum waɗa. Naam. So tawi noon koko ɓeydete e dow dammugol he ko. Naam. Ko wayno ñiiri kosam. Naam. Walla karow. Naam. Walla saɗa kala baawɗo ɓeydaade heen. Naam. Ene woodi yimɓe mbima minen min ñaamata buuɗi innde. Naam. Ko malkisam. Naam. Min ñaamata sadak innde. Naam. Wala e sunna. Naam. Ɗum ko malkisu. Naam. Kala ko fawa e dow innde he. Naam. Kala ko fawa e sadak he. Naam. Ɓaade wona yimɓe ɓe mbima waɗe. Naam. Nde inne. Naam. En dagi. Naam. So tawi noon yimɓe mbi minen so ñiiri kosam ala innetaake. Naam. So karaw waɗaaka innetaake. Naam. So gore ala min innetaake. Naam. Ɗum woni haram. Naam. Kono amma kay rokkeede aan, a ari tan ka hamo, ka sampopol tan no am ni a ari a tawi innde ene jooɗi. Naam. A tawi joomum ene defi ñiiri kosam muɗum. Naam. Walla karaw muɗum. Naam. Walla goro muɗum. Naam. Walla miskit muɗum. Naam. Neɗɗo ari ene fecce innde he. Naam. Fof mata mbiya ne fiɗe ɗum. Naam. Fiɗe ɗum jahannama. Naam. Mbiya ala. Mbete Nelaaɗo sa sallam wiyani so tawi a rokkaama huunde aan juulɗo o. Naam. So tawi a rokkaama huunde ko aldaa e ñaagaade. Naam. Mbiya jaggu. Naam. Saɗa yiɗi ñaam. Naam. Saɗa yiɗi a ndokka. Naam. Aan tawɗa ko innde jananɗe nde jooɗi. Naam. Joomum fewji ko fewjanno. Naam. O rokkiima. Naam. Aan, so tawi wona malkiso wone maɗa, Naam. walla kuddi bondi wone maɗa. Naam. Hono kumeta ala? Naam. Ko rokkuma ko harmani? Naam. Harmi ko mbaɗɗa ko? Naam. To cuukanaade noon e won seeremɓe. Naam. Mbiɗon ɓe mbattano ñiiri kosam. Naam. Waɗi ni, watti ni. Naam. Ha oɗon kaala mbiyon Nelaaɗo sallam ɓe jibin ɓe fof. Naam. Hay gooto heen waɗnaaka ñiiri kosam. Naam. Kamɓe fof jibina Islam tan ko Ibrahima. Naam. Jibina e l'islam tan ko Ibrahima. Naam. Ɓiɓɓe Annabi sallam. Naam. Ɓiɓɓe makko joyi ɓe fof, heddiiɓe ɓe fof, ɓiɓɓe makko, heddiiɓe ɓe fof. Naam. Jibina ko Makka. Naam. Te on saha, affaire l'islam to o tiiɗani. Naam. Woodani. Ala. Ibrahima nde jibina nde. Naam. On kadi ko Allah ini ɗum. Naam. Ko fadani ha balɗe jeeɗiɗi, Allah tan koye jeyi. Naam. Wadde neli ko Jibril. Naam. Ya, to Annabi sallam. Naam. Mbiyama ɓiɗɗo, wiyama Ibrahima. Naam. Nde Jibril yetti en kaalino ɗum. Naam. Jibril hewno yettude ko, "Assalamu alayka ya Rasulallahi." Naam. Jibril meeɗaano arde mo ko wona ngol ɗo konngol. Naam. Nde wi noon, joom ene salmina ma. Naam. Kono ngol ɗo Jibril adani ko, "Assalamu alayka ya Aba Ibrahim." Naam. Ɗo ko mo ya Rasulullah. Naam. O anndi kay, ko kanko kiɗɗi Jibril Ibrahim. Naam. Kanko sikki o gasi. Naam. L'imam Malik ibn Anas radiyallahu ta'ala anhu. Naam. Won so tawi dañiino ɓiɗɗo. Naam. O sooda ko dammiri ɗiɗi. Naam. Gootol o wara gila jamma defe. Naam. So yimɓe ngari innde. Naam. Kacito. Naam. Ɗum kanko waɗi. Naam. So tawi innaama. Naam. Dammugol sunna ngol defal ngol. Naam. Mustahabbu ngol, jiɗangol ngol. Naam. Ngol hirse. Naam. Sakke. Naam. Walla yeɗe. Naam. Woni watte. Naam. Harmi ko mbiyata dewle e inɗe fof. Naam. Harmi heen ko faweede heen ko ma waɗe. Naam. Ko wayno moolaare Allah, sukuñaaɓe tigi rigi, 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 rigi ɓe. Naam. Seeremɓe arooɓe mbiya ma koyngel ceewoy 2000. Naam. Ya wuyli maɓɓe. Naam. Ɗum woni ko harmi. Naam. Ngadde koyngal almaami. Naam. Haram. Naam. Joom innde yo anndu innde. Yo anndu ko ittata yo innde mo ittanta kañum jeyi. Naam. Won so tawi tan almaami fawti heen ngadde walla goɗɗo, tew almaami de araani heen ko heen o. Taw ko hoore ma ƴeewata, sukuñaagal. Naam. Haram. Naam. Abada alaa heen. Naam. Alaa heen hannde, alaa heen janngo. Naam. Dewle mooɗon ɗe ne kadi ko noon. Naam. Dewgal jooɗe. Naam. Haalde haa hawre. Naam. Heddo kumal. Naam. Jooni wutte baaba. Naam. Wutte jahannama. Naam. Mbootu taaniraaɓe. Naam. Mbootu jahannama. Naam. Kala ko fawta heen ko wona e tege heen. Naam. Haram. Naam. Alaa ko haali noon wiyeede seeremɓe ko ma so tawii nduwaari araani min nduwataako. Naam. Ko e ladde. Naam. Njibinoyi walla ko mone koye mooɗon. Ay, waɗde. Naam. Mbaɗir ɗum ko yo on mballu juulɓe. Naam. On dokkat duwa fali force. Naam. Kono ngoni ulil amri en. Naam. Fawa koye dow mooɗon. Naam. Mbiɗon ko yo on mballu juulɓe. Naam. So tawi on seeɗa min, tansurullaha yansurkum. Naam. So tawi on mballi Allah, Allah walla on, so mballaani nguccin ɗon maayon heege. Naam. Ñande fof ñamaale mbaɗon, ndilto, haande maayɗo fof. Naam. Ko peeko mbatton ko. Dewgal jooɗen fof mi haalta ko wutte baaba, so wonaa keefeero. Naam. Walla faasiqi walla naafiki. Naam. Hol wutte baaba e dewgal? Hol wuttiima e dewgal? Naam. So dewgal humaama, so tawi joomum ene kattani, itton ndokka on huunde. Naam. Wona seeɗa mbe duwotooɓe. Naam. Wona waajib. Naam. Wona waajib, wona force. Naam. So innde jooɗiima, ndokke. Naam. Innde. Ko koyngal. An Ceerno, so a nani koyngal, ko heddiiɓe ko nawata? Naam. Han? Ngoppe ka. Naam. Onen. Naam. Eɗen njiilo hannde e yiilirde meɗen fodde zamanu meɗen. Naam. Eɗen nduwani musidɗo meɗen, tokara meɗen, Ceerno Ahmad Tidiane Ndiaye. Naam. To Richard Toll. Naam. Jinnaaɗo makko en sanki. Naam. En njawantin ɗum, yo Allah yurmo, yaafo mo, Allah harma aljanna. Naam. Caggal salminde denndaangal mo calmini en fof. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fodde ko njiyeten aduna he ko. Naam. Ɗo bannde, so aɗa yaadanno e bannde en ŋoŋi ɗaaniima. Naam. Ɗaaniima kañum en fof, an hay so a ŋoŋaani lelkino. Naam. Hay so a ŋoŋaani lel tan. Naam. Annda ko arata. Naam. Eɗen njiya jeewte garooje. Naam. E ɗee ɗoo balɗe. Naam. E vidéo ji he. Naam. Yeewtere nde ngaddotoɗen nden. Naam. Ko Jookeenaaɓe. Naam. Juultiiɓe maayɗo juulanooɗo Madina Gunaas. Naam. Jookeenaaɓe oɗon keɗii mbaɗa heɗii on. Naam. To ɗon njogii daliili mum mboɗo mi. Naam. Ko kaalami ko, kaalami ko deftere Allah e sunna Annabi sallam. Naam. Alaa ko mbaawɗon hay fus. Naam. Alaa ko mbaawɗon e, alaa ko mbaawɗon ittude e sunna he. Naam. Alaa ko mbaawɗon kadi ɓeydude e sunna he haa taw ene harmi. Naam. Wiyee harmaani. Naam. Juultagol mooɗon maayɗo Madina Gunaas. Naam. Itta toon adda e mooɗon. Naam. Wiya juulaama. Naam. Njaɓɗon juultaade maayɗo o. Naam. E dow faasiqaagu. Naam. E naafiqaagu, e keeferaagu, e humam binnaagu. Naam. Ko e ɗum juultoɗon. Naam. On kaali, on mbii ko kanko, kanko ñaagino Allah yo Allah heddu fittaandu makko Madina Gunaas. Naam. Allah jaabi o. Naam. O juulaama toon haa gasi. Naam. Ko juulɓe njuuli mo toon. Naam. Fotɓe juulde mo njuuli mo toon. Naam. Hol bone ko naamndotoɗon, oɗon ngitta mo toon, oɗon ngadda mo ga? Naam. So wonaa humam binnaagal, Allah faasiqaagu. Naam. Juulɗo o so tawi yamiri on, so on njehii, so on njiɗi yo on juultu. Naam. Wiiri noon ko anniyaaji mooɗon bonɗi. Naam. Gila ko ɓooyi wona hannde. Naam. E faasiqaagu mooɗon duumingu. Naam. Gila hanki wona hannde. Naam. Ɗum wiiri on noon. Naam. Aɗa anndi kay so tawi omo adduno e mooɗon jam. Naam. So tawi kay juulaama. Naam. Omo adduno kay wona ɗon ubbete walla ko nanndi heen. Naam. Aɗa anndi kay so on kimmiri wiide oɗon ngubboyama, oɗon nawa. Naam. On mbii oɗon nawa. Naam. Njiɗɗon ko nawtude gure mon. Naam. Njiɗɗon ko juulteede. No wiyata tan juultoyde. Naam. So ɗum alaa, so tawii on ngonaa human binneeji, onon juultiiɓe maayɓe e ceerno tawa aɗa fof no mbimi. Naam. Tawa aɗa on juuli fof ko faasiki. Naam. Ɓaadi en anndi mas'alaaji ɗi. Naam. So tawii ceerno wii yo en njaha njuultoɗon, so wonaa faasikaagu walla naafiqaagu walla keeferaagu. Naam. Maayɗo juulte gooto. Ko fardu kifaaya wonaa laaɓɗi. Naam. So ceerno wii njuultoɗen. Naam. Wonaa laaɓi minen kay min njona. Naam. Ko njuulɗaa ko gasi. Naam. Walla. Naam. So ceerno woofi mbaɗte ɗum e laawol. Naam. Annabi sallallahu alayhi wa sallam so tawii o waɗiino ko weññi tunde haqqillaaji sahaabaaɓe. Naam. So tawii o waɗiino ko ɓe nganndaa walla ko hesi. Naam. Ɓe mbiyatan ko ya Rasulullah ko woni. Naam. O harna ɓe. Naam. So ceerno wii ɓe njehee njuultoyde. Naam. Kamɓe ndaari. Naam. So bone taaro kaarana kay ko duncoowo meere se. Naam. Faasikaagu mooɗon. Naam. Oɗon mbaɗi noon, onon joken am mbimi, mbiyata e gooto. Naam. Ko gonɗon. Mbimi juultagol mon ngol ko jilbugol naafikaagu e faasikaagu e keeferaagu e sala diine Islam. Naam. So on njaɓɓii diine o, min njaɓɓa tan. Naam. So mbiɗon bonna diine o, min bonna tan. Naam. Alaa ko ngoɗɗon. Naam. Fus ko ngoɗɗon. Naam. Aan ceerno gardiiɗo toon, juultiiɗo toon o, aan. Naam. Aan human binno juultiiɗo, ɓooldu human binno, aan juultiiɗo maayo ɗo. Ko aan ni woni mo hulaani Allah. Naam. Hay seeɗa. Naam. Ko ngonɗaa ko aɗa yiɗi dalam de. Naam. Te on seere mi tawaaɓe juultiiɓe fof, kala juulɗo toon maayɗo, oto Madiyen to. Naam. Juultii ko faasiki. Naam. So tawii on pellitii juultaade maayɗo o, keeferaagu e naafiq e faasikaagu mooɗon. Naam. Mbiɗon. Naam. Onon maayɗo kay ɗo maayi fof ɗon haani ubbeede. Naam. Tawi alaa lor. Naam. Saka noon basiiɗo. Naam. Haa gasi. Naam. On caliima wasiya o. Naam. On mbiɗon ko meere. Naam. Allah ene fayi mooɗon leefte. Naam. On caliima ubbude maayɗo mooɗon ɗon, mbiɗon ko ɗo ngartira ga. Naam. Ɗi ceerno o kay en anndi. Naam. Ari on mbiɗon ngartira ga kay. Naam. Ene woni ko juuli ko yonaani on. Naam. Welaani on. Naam. So nde ene welno on kay, won ko ngartirɗo. Naam. Ko ñaagoɗon ceerno on ngarta ga. Naam. Oɗon ponno haalande ceerno gila juulaani. Naam. Oɗon nawa ma ɗon juuliya. Naam. Ko fardu kifaaya. Naam. Ceerno waɗi ko waɗanno. Naam. Haa gasi. Naam. On pawti heen naafgaagal mooɗon, on njaha ɗon juuliya. Mare Allah alaa madi mum ɗas, walla Allah alaa woni. Naam. Walla munkari wonde keeri alaa, ngara ko gangol. Naam. Maayɗo juulte ko laawol gootol. Naam. Juultaaki ɗiɗi, juultaaki barkinoraade alaa, barkinoraade ko sunna. Naam. Barke woni tan koye sunna. Naam. Bone woni tan koye woofde sunna. Naam. Barke woni koye waɗde sunna. Naam. Bone koye woni koye woofde sunna. Onon jeekanaaɓe, bone jeemiima on, bone are mooɗon, ɗum yahata hay nokku. Naam. Ɗum watta ɗo. Naam. E diiwaan he, wona hannde, wona janngo. Naam. So tawii maayɗo o ittaama toon, on pellitii juultaade. Naam. So tawii maayɗo o yettiima. Naam. On ngittii toon maayɗo haa ga. Naam. Salligi mum taƴaani e laawol he. Naam. Naam. Njuulte. Ngubbe. Naam. So tawii on ngittii toon maayɗo, on ngarii hade mooɗon juultaade, keɗɗon moƴƴi. Naam. Hade mooɗon juultaade, onon naafegeeji kuɗaaɗi, onon ceerno on huba deppo on ndambalon kon. Naam. Onon bonneeɓe diina ɓe. Naam. Haalaama goo, haalaama ɗiɗi, haalaama tati, juultaade maayɗo ko haram. Naam. Ko ngonɗon? Naam. Ko ummiɗon? Naam. Koto paaɗon? Naam. Koto onon? Naam. Onon jeeken am mbimi? Naam. On telinta yam asmaana. Naam. On ceekata leydi nanonmi toon, diine Allah o ɓuri on. Naam. Laabi 10. Naam. Ko foti yarande mbuubu bontaake e diine min ndaara. Naam. Abada. Naam. So on pellitii juultaade maayɗo, so wonaa kon faasigeeji. Naam. Itte kasanka o haa laaɓa. Naam. Looton mo. Naam. Haa o laaɓa. Naam. Kaston mo gonngol. Naam. Njuulon mo. Naam. Wona faasigaagal wona e mooɗon, wona kon naafiki. Naam. Ko ɗum. Naam. Mbimi ngitte kasankaaji ɗi haa laaɓa. Naam. Ɓaade ko juula toon ko yonaani on. Naam. Oɗon juulto. Naam. Itte kasankaaji. Haa wiye cer. Naam. So ngitti kasankaaji ɗi haa laaɓi. Naam. Looton mo. Naam. Hay salligi makko o taƴi. Naam. So on ngayni njuulon mo. Naam. So on ngayni ñaamon mo. Naam. Naam. Dayba, ambassadeur wonnooɗo. Naam. Ɗo e Kaydi Jeya. Naam. So maayi ko Addis Ababa, nawa France walla ko nanndi heen, ko e njiimaandi France wonnoo ɗo. Naam. O itta toon, o adda ɗo. Naam. Keɗɗon no moƴƴi. Naam. Onon jeekenaaɓe. Naam. Hol dalil mooɗon mbiɗon ene dagi? Naam. On peret. Naam. Juultaade ma ɗum dagi. Hol mbiɗon ɗon? Naam. Naam. Nde Dayba adda ɗo e wuro he. Naam. Alhaji Moodi Mbay. Naam. Omo wuuri, o maayaani. Naam. Mbaɗee to nelaaɓe mooɗon. Naam. Alhaji Yaya Sy. Naam. Jinaaɗo men nan ɗo. Naam. Ene wuuri, maayaani. Naam. Gooto e maɓɓe fof, so tawii 100 mum manki, ko hitaande walla duuɓi 2. Naam. Namɗon ɓe kaalami ɗo ko. Naam. Ridaay Ba adda ɗo e wuro he. Naam. Ɗo e wuro he. Naam. Taarih ko taarih. Naam. On katta min haalde taarih. Naam. On katta min haalde seeɗa min. On mbaawa. Naam. Diina o kala ko ari heen arat heen. Naam. On ngadda. Naam. Bindagal mo naafigal mo ne fasigal onon jeekaynaɓe mbiimi. Naam. Nde Daay Ba adda ɗo. Naam. Ceerno Amadou Hoore Fonde ummi Hoore Fonde ari ɗo. Naam. O adda kees, o adda. Naam. O jogori jiildam. Naam. Ceerno Amadou Hoore Fonde wi, "Loppet." Naam. Yo yaltine kees he. Keɗen moƴƴi. Naam. Ayde bonde min oɗo ngir borom ceernagal walla seeɗa. Wondi kam ɗum. Naam. Ceerno Amadou Hoore Fonde wi loppet. Naam. Yo kees o dajjite, o yaltine. Naam. Ceerno Amadou Bokar wi, "Alaa, mbaɗa juulitaake." Naam. Juulitee ko gootol. Naam. Ceerno Amadou Bokar ɓaari tiiɗi. Naam. Wi juulitaake. Naam. Ceerno Amadou Hoore Fonde yaɓɓi haa tiiɗi. Naam. Wi fala budde o itte e kees he, o juulte. Naam. O lotte. Naam. Keɗen moƴƴi. Naam. Mbimi namde Moodi Mbay nani en wuuri ma yani. Naam. Namde Yaya Sy en wuuri ma yani. Naam. Ɓe mbaddi heen ɗekki. Naam. Ceerno Oumar Selli. Naam. E ɗiɗo woɗɓe hohooɓe woɗɓe jaggi e junngo Ceerno Amadou Bokar mbimo. Naam. Ko kaalɗa ko ko goonga, ene woodi maayɗo juulitaake. Naam. Kono noon argay oɗo ɓuri ma haandire maayɗo. E wonde aramba ɗo. Naam. Oɗo, ɓeɗo kañum en jeyi maayɗo. Naam. Accir Ceerno ko wi ko. Naam. Ɗo yaɓɓi ɗo. Accu ɗon. Naam. Ceerno Oumar Selli. Naam. Ene heen. So woɗɓe ene heen. Naam. Namɗen. Naam. Ceerno Bokar Jaɓ. Naam. Maayɗo o yaltina e kees he. Naam. Loota. Naam. Lawba. Naam. Addani mi ñoore ko yiide faamaani. Naam. Won yaaɓe galle kumandan. Naam. Namdo yi. Naam. Mbi maayɗo garɗo ga o. Naam. O juulaama walla o juulaaka. Naam. Ɓe mbi min nganndaa ko ndi tan arde amen. Naam. Ayi. Ɗum, so joom ulama o zahiri en, ahlul haqaaqi so ne kaalda e koye muɗumen. Naam. Ndaarata ko to woɗɗi. Naam. Ceerno ko haali ko, Ceerno Amadou Bokar ko haali ko, ko haqiiqa. Naam. Maayɗo juulitaake. Naam. Abada. Ceerno Amadou Hoore Fonde. Naam. Ko haali ko, maayɗo e leydi keefeeru. Naam. Juulaama, juulaaka, sikki, sikka. Njaltine juula. Walla. Oɗon ɓuri ɓe. Naam. Onon jookenaɓe, onon ɓuri ɓe. Fatiga, onon ɓuri Ceerno Amadou Bokar addude. Naam. Onon ɓuri Ceerno Amadou Hoore Fonde addude. Naam. Onon ɓuri Boun Oumar Thiam addude. Naam. Ko haawni heen ƴeew tan dirigeaji moɗon, hay dirigeaji moɗon Gabo. Naam. Mamoudou Binta Helen, tawi oɗo musiba, naam, mbasa haalde. Naam. Amadou Binta Helen gooto. Naam. Tawi o musiba mbasa haalde. Naam. On seere mon. Naam. Oɗon nganndi mbaɗani ɗon. Goɗon. Naam. Oy kaari naam. Naam. Ko mbaɗon ko mbi ko fasigaagu e keeferaagu wota Allah jaɓat. Naam. On duwanta ko maayɗo ko Allah jaɓat ɗum. Naam. Fota pawɗon so maayɗo maayi tan aɗa juulti e min jiiɗi juultaade e bato ɗum. Naam. Mo yiɗa maayɗo muɗum maaya juulte fof yo faaru laakara. Naam. Min mbadda e maayɗo moɗon. Naam. Ko gonɗon. Naam. Ko han on haalde gila o juulaaka. Naam. Madina. Naam. Jooni jiɗɗon ko ubboyde wuro mon. Naam. Ceerno mi meeɗaani ñaamde maayɗo, ñaamata maayɗo haa laakara. Naam. No poɗɗon hoore e hoore. Naam. Kono ceerno mo cuuɗon mbiide juultiima ɗo e foti maayɗo. Naam. Mbiɗo oɗon ndaara baraaji. Naam. Baraaji ene waɗa, ene wofa, ene baɗo baraaji ene wofa Allah. Naam. Ene wofa sunna Annabi sallam. Naam. Maayɗo juulte ko gootum. Naam. Fardu kifaaya. Naam. Juultaade ko haram. Naam. Onon seerenɓe juulɓe, juulɓe maayɗo fof, juultiiɓe maayɗo fof. Naam. Oɗon nani dandam nde ɗo haa laakara, hitaande a dartoo mo wuuri. Naam. Ko mbiɗon Nelaaɗo sallam juultiima debbo, juultiima debbo. Kaale innde debbo. Naam. Hitaande a dartoo mo wuuri. Naam. Nelaaɗo sallam juultaake e debbo gooto. Naam. Pawa heen jooni Hamzatu. O juuli ɗum laabi 40 pel. Naam. Hamzatu ko gootol e juuli ɗum. Naam. Maayɓe Uhudi ɓe ko 70. Naam. So ɓe pawaani. Naam. Jiytaaɗo fof adde takki e Hamzatu o juula maayɗo o. Naam. O juultaake Hamzatu ɗum pen. Naam. Ngadde defte o. Fatimata bintu Rasul sallallahu alaihi wasallam wuuri ko caggal Annabi sallam ko lebbi 6. Naam. Khulafa ur-Rashidin en ɓe fof lomtiiɓe Annabi sallam sahaaba ɓe fof ene tawa. Naam. 10 seetanaaɓe aljanna ɓe fof ene tawa. Naam. O maayi ko jamma hakkunde futuro e geeƴo. Naam. Juuli mo ko njeeɗiɗo. Naam. Heddiiɓe, Seydina Aliyu kañum ubbi mo jamma. Naam. Heddiiɓe gila Abubakar haa yetti. Hay gooto dawaani toon mbiyi ene juulti mo. Naam. Waadi bonde, woto mo juulto maayɗo. Naam. Famarɓe gacce, famarɓe diineeji. Naam. Famɗuɓe ndimaagu. Naam. Famɗuɓe neɗɗaagu. Gaddooɓe fitinaaji e leyɗeele, gaddooɓe fitinaaji e jamaaji e jumaaji, gaddooɓe fitinaaji e diine. Wota Allah yiw diineeji mooɗon ɗi, wota Allah hokku min sagooji mooɗon ɗi. Njuulto, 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 haa njuulto ko ngannda. Sinno ko baabiraaɓe mooɗon njuulno maayi ɗo toon, oɗon njuulto. Sinno ko seereɓe mooɗon njuulno mo toon, oɗon njuulto, oɗon faasiqeeji ɗi. Mate cikkoton juulɗo o, mate on alaa ɓiɓɓum. Mate on alaa banndi mum. So mbimi sinno ko baabiraaɓe ma aan, almaami kuɗaaɗo, aan juultiiɗo, aan gardiiɗo, aan mbiyanmi. Sinno ko baaba ma juulno ma aɗa juulto. Sinno ko ceerno ma juulno ma aɗa juulto. Ko ngonnon, onon jooke en am mbi. Ko ngonnon. E caggal dambal nde ɗo fijirde ɓinde haram ko woni. Maa no juulte, maa no juultaake hannde, juultaake jam. Ko Ceerno Mouhammad Lamine en Thiali. Radiyallahu taala anhu. Ceerno Mouhammad Samu Senteni. Mouhammad Yahya Bass. Numéro 1 e nder Fuuta. Gadiiɗo janngude kaɓirgal mo fiitaani. Nde maayi. Bumba. Ɓe mbi ene juulte. Ceerno Baba Galle Ndiaye. Ceerno Boun Oumar Ndiaye. E seereɓe heddiiɓe. Mbi ko juultaake. Ceerno Abdourahim Talla. Maayi ko Cilon. O juuli on ko Sharif Ahmad. Cilon e teddungal muɗum, e manngu muɗum, e karallaagal muɗum, e fayida muɗum. Arta Cilon wiya ene juulte. Ceerno Abdou Qadir juultaake. Hono mo alaa Cilon? E ganndal. Caggal Ceerno Ahmed Baba. Ceerno Abdoul Hamid. Ogo. Almuudo goo. Ceerno Amadou Oumar Heeriño mo alaa nanno. Juultaake. Ceerno Oumar Ngiilon ummi Haay ari duwaawu Ceerno Abdourahimu. Almuudo jaarnooɗo e makko kanko Ceerno Abdou Qadiri. Omo salmina Ceerno Oumar Ngiilon. Nde o yetti. O wi Ceerno, assalamu aleykum, Ceerno Oumar Ngiilon jaggi e junngo makko. Abdou Miyam. Abdou Qadir. Aan holko njeyɗa, holko ndewɗa haa won ene waɗee ɗo? Yimɓe ne njuulto, oɗon njuulto maayɗo. Kaalan ɗum o wi, omo wuuri o maayaani. O wi ko ni Ceerno Abdou Qadir weddiri junngo mum, wi Ceerno Oumar woto waram, woto jokkitam. Kono won binde jono joke won faasiqeeji ɗon ɓuri ɓe. Naafigaagu men, faasiqaaɓe keefaraagu moɗon. Min mbi ni. Ko mbawɗon heen? Cikkini ma ne keewal moɗon waɗi. Min ko diine l'islam o woni. Ko diine l'islam karam. Bonde ndegal e faasiqaagal e bonnude cérémonie ɗi. Holko oɗon ɗum? Oɗon ndaɗi julɓe. Julɓe ɓe ko oɗon ndaɗi ɗum. Onon ɓuri men asko. Onon ɓuri men jawdi. Onon ɓuri men needi. Onon ɓuri marman. On ngari kadi on goppat. Kadi falitos. Lillahi ara heen, fi rasuli ara heen, innama ay bate ara heen. Mo yiɗa maayɗo mo juulde fof yo falaka. Maayɗo juulte gootel. Juultaake laabi. Ɓennen. E bannge goɗɗo o. Ko joli jooni ko, ko ɓe mbiyata ɓe njola ko, ɓe njola ko. E tip top garɗo. Ɓe mbii de biyeteeɗo Demba Gaynaako, mi anndaa ko Demba Ba addi baali haa heewi. Ma ko Demba Ba. Mataw ko jooni meeɗi yiide baali. Mate oɗo, kuli, jola Aliou Dembourou Sow walla hol yon? Aliou Dembourou. Mate taske to wonde wona 700 jawdi suudu. Demba moɗon addi ɗum. Ɓale kay on. Foti hawde on ko dokkal Allah. E baawɗe Allah. E ɗo Allah wona feññinirde neɗɗo fof. Feññinir ɗum. Ɗum mbino mon ñande. Rafi'u darajati. Ɓamto darajuuji. No wela fof ɓamtirta. Demba no feeñi ɗo. O ɓamtiri o daraji Demba. Wona baali ngala e Fuuta. Wona baali ngala e Mali. Ko ɓuri honde heen kayis. Ko debbo gooto. Mo hulaani Allah. Faasiqi. Kanko maayɗo e jeera kañum wulli hoore mum, so haalaano min jaabotaako. O waɗi tip top. O wi Demba arti yanaade jawdi. Yimɓe mbi ko duwaw jinnaaɗo. Ɓe mbi ko ɓayre. Ɓe mbi o yiiti ceerno makko. Kanko debbo o keefaraagu makko e faasiqaagu makko. Ngañgu makko e seerenɓe. Yumma makko jibinta ceerno. Gorko makko jibinta ceerno. O wona e galle ceerno ummi. O jogoraani dañde ko seerenɓe dañi ko. Keɗe ko wi. O wi so ceerno wonko wawno waɗana hoore mum. Ko ni o wi. So ceerno wonko wawno waɗana hoore mum. So yummum Demba ne kay wonko wawno waɗana hoore mum. Président ji laamotoɓe, so yummiraaɓe maɓɓe en mbawno yo jibin président ji. Aan kuɗaaɗo keefeero kaaloowo o. Aan jibin président. Gorko ma ɓurani ceerno. Naam. Ba ma ɓurani ceerno. Naam. Te ko gonɗa ko, ko mbiyata ɗemngal ma pulaar ngal kalta ngal fof ko seere, ko seere mbaɗe maɗa an. Naam. So tawi wonano humo bindagal mal. Naam. An debbo kalɗo mi anda inde ma. Naam. E fasiqagu ma, e nafiqagu maɗa. Naam. So ceerno wonko wawno waɗana hoore mum. Naam. Mata docteur e mayo ɓe mbawa semrude koye mum. Naam. Ɓe raɓiɗinade. Mbimi mate docteur o ɓe maayo ɓe, mate ɓe mbawa safrude koye maɓɓe, mbasa mayde. Naam. Mayde bonde. Naam. An fasi kuɗa ɗo ko wurti ma seeɗa ni. Naam. So duwaw yumma ko yo, so ɓayri yo, kala ko wawi so ceerno makko yo, yi an haal toon. Naam. Ɓayri kay no woodi. Naam. Bill Clinton. Naam. Tuma ndew rendindira e debbo goɗɗo. Naam. Omo jogori ñaaweede. Naam. Abdou Diouf ne wuuri ma en, jehnam de ɗum. Naam. Wonnam ɗon gondi ɓe muɗum. Naam. Kañum de itte mo toon adde mo ga e Sénégal. Naam. Bato teeri hakkunde geeƴi. Naam. Ko ceerno de ummi tawi mo toon. Naam. Hokki mo duwaw. Naam. Dandi mo. Naam. An fasi ko kuɗa ɗum, mbiɗa ceerno wano hokka ɗum. Naam. Wonde seeɗa. Musidɗo meɗen waɗi yewtere. Naam. Yew mintaji ma de. Musidɗo meɗen ñande biyeteɗo Yaya Alpha Pam. Naam. Mbaknanajo. Naam. En beltanimomo. Naam. En duwanimomo. Naam. Ko dañi ko fof yo Allah tan barke. Naam. Jeeto makko ko haali ko hen fof en nani. Naam. Ha ɗon tan wawi hadde. Naam. O findini. Naam. O tindini. Naam. O hirjini. Naam. O tindini kadi o hirjini yo ɓiɓɓe Fuutankoɓe ndado yo Haalpulaar en ndado. Naam. Kono ko noon o dadima. Naam. Allah jarni dadungal makko. Naam. Wona noon dadiɗo fof heɓa. Naam. Wona jannguɗo fof wawa. Naam. Wona ɗanniɗo fof jaaƴo. Naam. Koye pecce Allah. Naam. Fayi geɗe Allah. Naam. Wona tinnaare joomum. Naam. Ala. Naam. Kono a tinnoto noon Allah wallumo. Naam. Kanko noon o tinnima. Naam. Allah wallimo o dañi. Naam. E nder yewtere makko he o haali caɗele ɗo dañi ko yi. Naam. E ɓural ngal Allah hokkimo. Naam. Ha o ŋaabti hunuko makko o wi ko arti ko kanko. Naam. Hay hunde ala ko o soodi, o soodani maaro. Naam. Tawi. Naam. O wi ko, naam, 200 sac. Naam. Omo jogi. Naam. O wi o soodata liɗɗi. Naam. Omo jogi. Naam. O suudata tew. Naam. Omo jogi nayi. Naam. Omo jogi fof, machallah. Naam. O haali ɗum ɗo fof. Naam. Mi nanani noon min e nofre mo wi alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. O yetti Allah. Naam. Voilà. Naam. Mi nanani. O wi fof omo jogi. Naam. So on jiɗi noon pril toon banda o. Naam. Kono mi nanani o wi alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Nde o gayni. Naam. Wolel, rewɓe wonɓe radio Haalpulaar en ɓe, ɓe cuddata ko koye mumen ɓe. Naam. Yeeyoɓe koye men tan e cukuli mumen ɓe. Naam. Ɓe wiyete ko Olel Bade. Naam. Ha? Ene woodi. On wi mo joni onon kayitaji darteteɗi France ɗi. Naam. Ala, Amérique ɗi, no dartirton kayitaji ɗi. Naam. Hakkunde men ambassadeur uji ɗi, naam, e bureau ji ɗi, ɗum holno wayi? Naam. O wi ɗum hay goto ala ko andi hen. Naam. Ala ko wawi hen. Naam. O wi sabu a yiyata mo kaldata o. Naam. An wo ka maɗa ka toon koye lettre uji. Naam. Kamɓe kadi kalton tan koye lettre uji. Naam. O wi ɗum noon, onon dartoɓe seeɗa ɓe o tampine koye moɗon e mere, sabu on ganda on yiyataɓe. Naam. E ko ni kanko no wi. Naam. O buɓɓe seeɗa ɓe. Naam. Walla. So yeddi yo ruttu kacata. Naam. O wi ceerno wawa fewnande mo ko yiyani ko anda. Naam. Ceerno koye fewnande ko yiyani ko anda. Waɗa, naam, woni, waɗa o seeɗa ɓe ñagotoɓe Allah ne jaɓɓe. Ɓe ne yi Allah. Naam. Nelaaɓe ñaagotooɓe, ñaagantooɓe ɓiɓɓe muɗumen, leñol muɗumen, Allah ene jaɓɓe. Ɓen yi Allah. Naam. Muusa alayhi salatu wassalam, nde ñaagantoo yimɓe muɗum yo Allah hollu ɗumen gujjo muɗumen. Nden Muusa yi Allah. Naam. Ibrahim alayhi salatu wassalam, nde o ñaagantoo ɓesngu makko e leydi makko. Naam. Yo Allah waɗe leydi nde barke nde, ne o yi Allah. Naam. Ceerno Yaya, ka moƴƴo noon. No, naam, feewi. Naam. Ka kaalowo, ka ganndo. Naam. Kono a turumpini. Naam. Wata ceerno tampini hoore muɗum sabu yiyataɓe. Naam. Finde muɗum mbiɗa ko joni a, mbaɗɗa ko wiyete, par exemple, ko tubaako mbiyata ko. Mbaɗɗa maana, mbiɗa ɗo joɗɗon ɗo joni, naam, aɗa haala ɗo e joomum. Naam. Ɓe mbima ya téléphone, naam, ñofiɗa dow étage o. Naam. Mbiɗa taw mo kalta, mo téléphone taw woni ko dow étage on ɗo. Naam. Kono gonɗo Bamba ko jabboto ma. Naam. Te an a yejjiti, naam, ka maccuɗo Allah, naam, ka julɗo. Naam. Allah wima, "Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun." Naam. "Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid." Naam. Allah ɓuri on ɓattade e ɗaɗi daɗe moɗon ɗi. Naam. Allah ɓuri on ɓattade kala no goɗon, kono on jiyata ɗum. Naam. Ni mbiɗa? Naam. Mata kan gonɗo Bamba ko. Naam. Kanko ɓuri Allah woɗɗude? Walla? Naam. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Naam. Ko mbiɗa ko. Naam. E fennude ma ceerno ko mbiɗa o to ɓe tampi neɗɗo wawa ñaagade ko anda. Naam. Ɗum mbiɗa. Mbiɗa o to ɓe tampini koye maɓɓe meɗen. Ñaagotooɗo Allah kay. Naam. Kañum kay wonda ko Allah ne woɗɗi walla Allah ɓatti. Naam. Wonda ko ɓattaade. Naam. E dare fof ñaagoto Allah. Naam. So neɗɗo dawani hôpital kay. Naam. Wona a yejjidde Allah. Naam. Wona dewɗo nde on ndawaɗo hôpital. Naam. Yaɗo ñaagaade Allah. Naam. Naam. Walla. Onon dawno, onon jogii, fof, kala ko mbaɗɗon, onon jejjita heen Allah. Naam. Saka wiide ceerno waawa ñaaganaade mo ko yiyata. Ene waawi kay. So tawi ceerno ñaago ko Allah kay ko yiyata. Naam. So yino Allah kay wona ka, wona ka. Naam. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Naam. O meeɗi omo khutbina. Naam. E juma Madinatul Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Naange hoore. Naam. Kar. Won kono gooto yaano. Naam. Ene haɓoye. Naam. Yimɓe ɗon ngari ndiwi kono julɓe. Naam. Haa ñuusi ɗum tigi rigi. Naam. Ɗo khutbinannooɗo, naam, on wiyetee ko Sariyata ibn Arbad. Naam. O wi on, "Ya Sariyatal Jabal." Naam. On Sariyata. Naam. Abbay hayre. Naam. Onon sawto. Naam. Masirata shahrin. Naam. Ɗo on woni ɗo. Naam. E ɗo Madina woni ɗo ko shahr. Yewo defte mum. Naam. Ko lewru yarante. Naam. E gelooɗi. Naam. Maaso pucci. Naam. Won abbiti e hayre, ɓe ngabbi toon, ɓe pooli hefereɓe. Naam. Nde ɓe njuuli, naam, ɓe ngoni, "Ay, jam onon Seydina Omar en e khutbina tan kadi haa ewno ɗo sara, ko ɗum woni? Ko, naam, bakol ko woni?" Naam. Seydina Ali noddi Abdallah ibn Abbas e Ubay ibn Ka'b. Naam. Ɗum ko jeli. Naam. Mbinde oɗo ñalawma. Naam. Seydina Ali hikmu e ñeeñal muɗum. Naam. O wi Umar noddirta, woppirtani khutba meere. Naam. Ya Sariyatal Jabal. Naam. Ɓe mbindi. Naam. Ɓe namdi hol yaaɓe konu. Naam. Wiya ko kaari en, kaari en, kaari en, kaari en. Naam. Allah hoddiri ɓe pooli ngarti. Naam. Ko aan biiɗo wonde oɗon nodda Allah taw Bamako woto tampini seerenɓe. Naam. Ko aan Allah, Alpha Yaya, Alaji Yaya, patron Yaya, ko aan jaɓoto. Naam. Accu yimɓe ñaago Allah, njiyani Allah. Naam. Wona yiide nde addata jaɓaneede. Naam. Ñande fof neɗɗo yaha gouverneur. Naam. Yaha président. Naam. Ñaago e haƴƴa mo ya. Naam. Aɗa wucci nder yimɓe, walla ƴama debbo ma e wuccude ma laay. Naam. Ɗum jam. Nasara mi jat. Naam. Ɗum de, ɗum yino fof ko man debbo seerenɓe onon. Naam. Yooɗani, welani, feewani. Naam. Nden ɓe ngarti eɓe, nden ko zamanu Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Naam. Ɓe njangto. Naam. Neema Allah waɗni ɓe. Naam. E ko Allah waɗni ɓe e baawɗe muɗum. Naam. Haa kanko Sariyatu o haali, o wi min kay mi tani adda, ara min tan ko Seydina Umar, konngol maaɗa. Naam. Mbiɗa yo min ngabbo e hayre. Naam. Allah ne woɗɗi. Naam. Walla Umar ko Allah. Naam. Umar de nde noddata nde wona e Allah wujir. Naam. O yi Allah. Naam. Ceerno Alpha, ka moƴƴi noon kam no feewi. Njaɓan mami ko gila nde ñaabeɗa ɗo gela ngal. E nde haalno ɗo histoire hakkunde Sénégal e Mauritanie, mbaɗa ɗum ɗon e mi hakkille. Naam. Kono ngol ɗo kam a yani, mi annda ko oolel tan, hankkadi aɗa ene ɓatti ma tan, aɗa jala, mi annda fof ko woni e maɗa anen. Kilifaagal maɗa e comci ɗi mbaɗɗa ɗi. Naam. E kufune mo mbaɗɗa, no mbaɗɗa ñaantaade. Naam. Njaha haa njuuma mbiya Ceerno wat fotaani. So wi en ñaagono ma Allah e ko wiyata. Naam. Mi takkanima de. Naam. Ahmed Tidiane Alpha mbiyetemi. Naam. 46 85 49 80. Naam. 47 13 86 04. Naam. Ɗo e kay heɗi. Naam. Ruttu, mi takkatama. Naam. Hay gooto mi takkata. Naam. Nde ngaynoɗa kan ɗon haala. Naam. Hakki haala ma ka e welde humam binde, ɓoldu humam binde, yamaru segela to. Naam. Ene yette de. Naam. Wima wallahi weltima e haala maɗa he, ha namdiɗa ɗum, oto woni ma woni ko segela. Naam. Oɗon kalda ha juuto, wi sinno ko Côte d'Ivoire wonno. Naam. E ɗiɗo laabi, naam, no mbayni. Naam. Ɗiɗo laabi. Naam. Wona aaya ala ko nafata heen. Naam. Talkuru ala ko nafata heen. Naam. Ko duwaw jinnaaɓe tan nafata. Naam. Keeferaaji makko kanko, kanko biɗo ni o. Naam. Kanko de. Naam. An Alaji Alpha, aɗa heɗi mo? Naam. O wi talkuru ala ko nafata heen, aaya ala ko nafata heen. Naam. Aha kay. Aaya e talkuru nafata ko julɗo, gonɗo Allah waɗa keefeer. Naam. Walla fasi, ko haɗa ko kay, ko haali ko kay Alaji Yaya. Ɓuro ittemo ɗon. Naam. O wi talkuru ala ko nafata. Naam. Aaya ala ko nafata. Naam. O haali goonga makko. Naam. Talkuru nafata ko gonɗinɗo Allah. Naam. Aaya nafata ko gonɗinɗo Allah. Naam. Kono ma kuɗaaɗo kuddi liingel ñolngel. Naam. Jaaɗo ronki artude hay jana so jinda muɗum. Naam. Ande ko duwa nafata ma? Naam. Jooni noon a wii ko duwa jinda mi nafata. Naam. Neɗɗo ene jibine ɗo. Naam. Tawa bamum maayi walla yumum maayi walla duuɓi 6. Naam. Ha wona sagata. Naam. Ene ɗanno yiyani yumma, yiyani baaba. Naam. Ɓen nden daña. Naam. Walla. Naam. Ina ene faral tan ko nafata. Naam. Duwaw jinnaɓe sene nafa. Naam. Yantata koye duwaw. Naam. So tawi jinnaaɓe ɓe mbiɗa ɓe kay. Naam. Ene nafa. Naam. Yo ɓe ndu ɓe, ɓiɓɓe maɓɓe mbasa tan mayoyde e leyɗeele. Naam. Mbasa mayoyde Espagne walla Dakar. Naam. Wona mbiɗa tan ko nafata, a e nafata. Naam. Ko haɗi jinnaaɓe ɓe, mbiɗa ko duwaw jinnaaɓe. Naam. Mate yahooɓe ɓe fof ko huɗaaɓe. Naam. Ko haɗi jinnaaɓe maɓɓe duwaade, yo ngaluuji ɗi ngartu e galle. Naam. Walla ko nandi hen. Naam. Ƴeewte kalɗum ko. Naam. A noon a fellaaki. Mbimami talkuru walla a e nafata ko juulɗo. Naam. Wona fasiki. Naam. Walla naafiki. Naam. Walla keefeero. Naam. E ko ndokkanmami ɗo ko. Naam. Sa wi talkuru nafata. Naam. A namdaki Annabi Suleyman. Naam. Walla janngaani Qur'an. Naam. Ya ƴeew, ya almaami wuro mon, jara janngaani an hay hunde, segala gonɗa, segala ɓoyde keefragal, naam, ɓoyde oɗo bone. Naam. Segala nde barkinde won ɗon ko barunde en, barunde cuuɗen. Naam. Dembo Joob en. Naam. Wona ɗum fasikeeji ɗi gonɗon. Onon tidde jaɓɓi ɗum ara. Naam. Ko dañon. On mbaɗimi gulal. Naam. Segala gonɗa, aɗa waawi wiide ni. Naam. An mbiɗo ni, an mbiɗo talkuru nafata o. Naam. A e nafata o, ko an jaabimi. Naam. Suleyman nde windi nde. Naam. Wi tan ko, sinno o wi, "Innahu min Suleyman," o haa ɗon, o dari. Naam. O wi, "Bilqisa la ta'lu alayya." Naam. O wattata. Naam. Ko talkuru de windi. Naam. O tottani kunude, yo naw. Naam. O totti de ko colel, naam, o yahata. Naam. Innahu min Suleyman. Naam. Won yi. Naam. Kono min, innahu bismillahir rahmanir rahim. Naam. Yi bismillahir rahmanir rahim, ene andi ɗum ɗo wona, ɗum ɗo kam wona haala bani Adam. Naam. Alla ta'alu alayhi wa atuni muslimin. Naam. Oɗo bismillahir rahmanir rahim de koye talkuru waɗa. Naam. Ko oɗo addi Bilqis. Naam. Goyɗin ɗum bismillahir rahmanir rahim. An, naam, fasiki onon. Naam. Sa yi talkuru nafata, talkuru winda bismillahir rahmanir rahim. Naam. Winda hen ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Naam. A wi kadi ay nafata. Naam. Ko ɗum ɗo winda hen. Naam. Kefragal maɗa an. Naam. Walla. Naam. Nduɗo tan bismillahir rahmanir rahim Suleyman addiri Bilqis. Naam. Winda ka hen an inde yumma. Naam. Mbiɗo talkuru nafata o. Naam. Winda ka hen inde bamma. Naam. An mbiɗo talkuru nafata o. Naam. Winda ka hen inde ma. An mbiɗo talkuru nafata o. Naam. Mbiɗ caggal Suleyman tan wiya ko bismillahir rahmanir rahimi. Naam. Ngari an ko ɓuri yawde. Naam. Tawɗo ne jibbilani Allah. Naam. Ko ɗum de winda hen. Naam. Mbiɗa ɗum nafata. Naam. Aɗa haqqili an. Naam. Bismillahir rahmanir rahim gonnoɗo on. Naam. Gila Qur'ana jippaki taw. Naam. Ko on de hande naftorte. Naam. On bismillahir rahmanir rahim. Naam. Ala bindowo mo watta ɗum. Naam. Ala janngowo mo watta ɗum. Naam. Ala juulowo mo watta ɗum. Naam. Ala moolotoɗo ala mo watta ɗum. An kay ka fasiki. Naam. Kefragal. Alaji Alfa Yaya, o waaji musidɗo ma o, naam, wimo yoreno. Naam. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Naam. Amr ibn al-As, naam, to Misra. Naam. Nde waɗa toon, naam, caangol nan toon, caangol ngol dogata. Naam. Hitande ha darto mo wuuri. Naam. So wona ɓiɗɗo, ɓe jaljalluɓe ngaddu goto e rew muɗumen walla ɓiɓɓe muɗumen, ñanta ɗum ha yooɗa. Naam. Bedde e caangol he. Naam. Baba o ala hen. So, naam, weddama hen, maayo ngo yahata. Naam. Goɗɗo kadi ala ko jaljal tan wedde hen, yimɓe daña jam. Faami? Naam. Joni noon Amr ibn al-As namdi ko ɗi gulaali ngol, ɓe mbi hande maayo ngo, naam, sakkete, hokkete debbo muɗum. Naam. Ene ila. Naam. Amr ibn al-As wi ɓe ndorde. Naam. Hami namdo. Naam. Neli nelaɗo Madina Munawwara. Naam. Haalani Seydina Umar no woori ni. Naam. Seydina Umar windi talkuru totte nelaɗo o. Naam. Wi nawtu. Naam. Tottamo. Naam. Amr ibn al-As, naam, majjani Annabi sallam. Naam. Majjani diin l'islam. Naam. Majjani haydara. Naam. En anndo koye bismillahir rahmanir rahim ko ɓooyi. Naam. Kañum de windani. Naam. Mo Allah wela wadde bawɗe muɗum. Naam. E hisa muɗum. Naam. Ko ni de Allah waddirta geɗɗe. Naam. An ganduɗo Umar, Amr ibn al-As en andi waɗani. Naam. Kono waɗi koye junko Seydina Umar ibn al-Khattab. Naam. Amr ibn al-As ken anno bismillahir rahmanir rahim. Naam. So mo anduno koye mo jogui ɗum haqiqa. Naam. E yaqin. Naam. O nelta ɗo Umar. Naam. Yo mandi bismillahir rahmanir rahim ko gonga. Naam. Kono faamu makko. Naam. Allah hokkani mo andude ɗum ɗo. Naam. O yettaki ɗo. Naam. Walla. Naam. Umar ibn Khattab bindi lettre o. Naam. Wi ko min Abdallah ibn Amiral Muminin Umar ibn Khattab. Naam. An maayo ngo. Naam. So tawi ko an dognata hoore ma daro. Naam. So tawi dogirta ko Allah. Naam. Njaha bonnu ma. Naam. Wassalam. Amr ibn As heɓi lettre o, sikki mara goɗɗum winda hen. Naam. Inde goɗɗo en gonno gila Yahudiyankoɓe ko gollirta. Posnannoɓe Annabi sallam e dabarannoɓe fof, ɗum fof ne woodi. Naam. Sowti tan ko tawi wona ko bismillah rahmani rahim. Min Amiral Muminin Umar ibn Khattab haali ko mbimami ɗo ko. So tawi an maayo ngo ko a dognata hoore ma, daro. Naam. So tawi ko aɗa dogirta, pokkita. Naam. Amru ibn As tawi ko bismillah rahmani rahim. Weddi talkuru ndi e maayo he. Naam. Kamɓe winduɓe, ɓe mbi nde fini, maayo ngo tawa monti metere 7. Wallahu alam. An faaki kuɗa ɗo mbiya wonde talkuru nafata. Naam. So wonano mawɓe ne jooɗi, hoɓɓe ne jooɗi. Naam. Yo mbayi ɓe heɓe de kaɓɓana wa talki. Naam. Ɗo tan mbawmi haɗande mo. Yo mbayi ɓe heɓe de kaɓɓana wa talki dey. Renoore ma, yo mbayi ɓe heɓe de kaɓɓana wa talki dey. Naam. Goppe talki ɗi. Naam. Onon haɗo talkuru ko ɓe nda talkuru ko waɗi talkuru ko shirku. Ya, aha. Yo mbayi ɓe heɓe de kaɓɓanama talki de. Naam. Baye poogaɗe. Naam. Baye puuɗaɗe. Naam. E bayɗe puuɗaɗe. Aha. Goppe talki ɗi jeeyoda. Goppe. Naam. Yo mbayi ɓe heɓe kaɓɓanama talki de. Naam. Wassalam. E oɗo bannge. Naam. Yo Allah jaafo ɗum. Naam. Ƴeewan. Gasi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. En sakkitorto salminde seereɓe meɗen. Naam. E duwanaade kadi jinnaaɓe meɗen. E yettude Allah no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Onon jeekenaɓe noon haa hannde, mbaɗe wiya on. Njehee ngubbitoyee maayɗo mooɗon, itton ka sanka ko lootoɗon mo, njuulon mo. Naam. On juulaani. Maayɗo mo juulaaka. Naam. Maayɗo mo juulaaka ubbataake. Naam. Ni foti. On bonni ko jolnoo ko. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam. Ɗo alhamisa hannde. Naam. 29 haran. Naam. Haa hitaande nde darto nguuri. Kala e mooɗon jogiiɗo jaabol yo ar. Onon, naam, jookenaaɓe, naam, onon juulɓe faasiqeeji. Naam. Mbaɗi mi ɗo. Naam. Ni foti. Naam. Oɗon majjini, on majjaniima tan. Naam. Ceerno ɗum woto caggal ma yo laakara. Naam. Hay tabbare tan mbaawa. Naam. Ngara ene njuulno ga. Naam. Marbul. Naam. Puy. Naam.